Jangan baik. Nalaga. Jangan baba. Ene, kau boleh cari furden apa lagi? Do. Oh, woi. Ye, ye, ha, biro ki. Woi. Kau nanya te. Kau cari furu ada kod. Hanu? Ada kod. Cari furu. Cari furu ada kod do. Hi. Kau anu sini fidu. Do. Hmm. Kau dah ada do wa somo taki. Etakan bebel. Hmm. Oh, tidak saja. Mai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ko dum be huwi en be nay non kare fudena bo jak kare fur wada ko do be adin andi mi mejino kun taxi manon kun ko modja ko ba jonal ita kam be ngala do e borake mabbe may hoti may ha ndawr ndi sen do ita kanji may ha ndawr ndi ita kanji e may mo be are do are ah modi a jula ta kam be taw men do kono andi do kono andi da do ah explica na explica na na ko balan taxi. Quando non va la vita? Mabe. Non mo te anta. Odi men bona ke ma men ari men yuri ke ma. Yuri salminango islam. Men yuri ke ma men akima do men yei. Men landi ke ma ko woni ha jamen ko men yei. Men bona. Non wa yafa ko men landi mako. Yafa. Dun men metti. Men mo yema. Allah na de aljanna. Allahumma amin. Allah gande gite ganyo ma. Allahumma amin. Allah darjine. Amin. Mabe abbeno ta. Dun do fop ko men do no wadde dun do. Fi honnu. On jonna no lambudi mi duano e moja de pay kun adude argumentaire ey moja ni nga pay kun ah na yobani en hay taxi moto ko adde en do ko angang ah la moja de fiango mi nen oh oh ko nen fi nan oh oh wey am bande mari ga dum bande mari len wallahi ko fi hore ngi mo Allah ko enen ni Allah hore ngi mo ci dum do nan min nal mi aran soeta sen hoti sen hoti kadde na bon woni wadde don aran ta taw fi balde ma de nanali wo mo wari do mo jake ta kam be ko yi mo dikke ma nan anda don jon ko mo jonni ko min dun no moje ma na o wadu e sa taw o moje ke hore mu aha hore mi e hore mu on dani ke hore mu ta maske on dui ke be ro jabi a wala to non ko dun heddi a gaidu non ko ma ko ala dum moje ke ma jon nan da wa ngal te do non moje ne to an to ka su a ta me mai dei fi yalla dinda do ka wada ko do honno ay ay mai dem hebi do mi arta o gardiero si musibbe amen wonti be do ben e gale ay be fatora amen arata non ngondo arata babe eh dare pare wanga wonti don do gari terno e do andi solo ngal solo gol ngal watto solo ngal watto ata be gani nyerni on jonno balla di ko wada ko do men hewdo on akare fu denna ko mai e kala wada ti ma be ngala wadde ko moji don woli mai de minno ko dudal on do be hulata no ko no baya affaire mai do yalti be yei jonno habbo mi wado ande be andata mi fenayi woni.